Jerondiral rendoji ɓaleɓe e tubakoɓe to bange neɗɗankagal. Étude comparative entre les noirs et les blancs, focus sur l'humanisme. Tigirigi yumma juumo dadiɗo cettugol ma ina jaɓe sabu a wuri e rendoji ɗiɗi fof. Ala ko humpuma e ngurdam majji rendo ɓaleɓe e rendo tubakoɓe. Wadde en jaɓi natal ngal ko toñange mawge fewde men rendo tubakiri ina woɗɗi fodde men e jokkodiral enɗam jurmodiral e ballodiral. Tubakiri dosɗe gurdam mum fof mahi koye rendo horam ko moni fof yo wawan hoore mum dañana hoore mum e nder ndu dandu ɓura koye mayru yimɓe hewɓe ɓe hoddiro basal hepti walla woreddeji aduna goɗɗi jilli addanta jomumen wartade walla boylude fittandu mumen e ko lutine ɗankagal. E Afrique nde tawno gurdam men mahi koye rendamagu tawi kadi kala ko daña koko renda hay goto woppaka caggal enɗam e gurdigu e nder ballodiral ko kañum ardina e dow dañal kerigal. So fulɓe mbi e nder aadi mumen e Allah kala ko daña koko renda ngol kongol faltaki hay hunde so jam so dañal so mettere ala hen fof ko ɗum woppitte e mo ɗum yanemumo. L'Africain a atteint le summum de l'afrocentricité car le communautarisme est érigé en système de vie et personne ne déroge à la règle, quel que soit son statut. So en duttima e neɗɗo e teddungal ngal jogii e dow kala hunde, ɗemgal Pulaar ina rokki neɗɗo teddungal mawgal sabu e nder dosɗe celluka maggal ngal serdani neɗɗo e dow kala ko ngal serdi neɗɗo e dow kala ko wona neɗɗo. C'est ça. Ngal serdi neɗɗo e dow kala ko wona neɗɗo. Ngal serdani dewum e gorum. Ko neɗɗo tan ngal serdi e kala ko wona kañum. Ko ɗum saabi ha yimɓe wowloɓe ngal ɓe gittani teddungal keringal neɗɗo, debbo mum, gorko mum. Kono ɗemɗe Europe kañumen ceerndu dewum e gorum ha e ɗemɗe goɗɗe e nder dosɗe majje celluka ko rewɓe kewi ko fof so gorko goto jilli e maɓɓe hay soko tigguyel gorel ko gorol ngol jaloto e dow dewol ngol. Eɗen mbawi wiide e ɗemgal men nde wasno woƴede ngal cirudal debbo e gorko fof poti foddeji tugade e ko lelna e nder dosɗe gurdam e gurdigu rendo men. Yirbo hewngo ina tawe e nder rendo tubakoɓe tawi saabi ɗum ko wasde andude teddungal keringal ngal neɗɗo ɓurdi tagoje goɗɗe ɗe. Ko ɗum waɗi sababu e rendoji tubakoɓe saha e saha fof eɗen jiya yimɓe ɓortoɓe wutte neɗɗagal mumen joɓa kalis kewɗo doctoreɓe yo goppir ɗumen mbatta ɗumen kullel. Neɗɗo e nder rendo ɓaleɓe sabu hormade ɗumen neɗɗo e neɗɗagal mumen ko ɗum saabi rendoji mumen cañi e cañu rendamagu ngu weltindaki hay goto e tippude rendu men guilay tiggu ha yettanima nayejo kos. Kuɗol Amati Jane Kane windi yanki musidɓe tedduɓe on jarama e kettugol mon.